komin gawndere lamba ɗiɗi bana ko wowama kala hitande fuu komin wangaɗo ɗofta jangirle ɓeɗo hokka ardaniɓe jangirle kuje kutinirɗum feere feere ko ɓe kutinirta no hande jangirle maɓɓe yara yeeso. Ardaniɓe jangirle feere feere ɓe yalɗiri ɓe wari hande ɓe jaɓi hande dokke tilimɗe ɗeɗo ha nder komin gawndere lamba ɗiɗi ɓe fuu maɓɓe ɓeɗo ceyi ɓeɗo getta be hande wato dokke ɗe laatiɗe tilimɗe ɗe ɓe koosi e nonnon ɓe tabitini bo kala hitande fuu komin wangaɗo hokka ɓe dokke bana ɗeɗo. taskara ko laari hande ɗo ɗum ko ɓe ƴonata ɓe barikere paquet minimum nde l'école ɓartata pat nde hitande waɗi pat komin ɗo assista chef d'établissement heɓa qualité ni wato yaki jangirde ɓukkoji ɗo wona amélioré heɓa ɓukkoji ɗo janga dans de bonnes conditions ɓe hokki ɗon laari ɗum créé ɗum cahier de préparation registre d'appel ɗum paquet bic ji ɗum ardoisine ɗo kuje ni ko ɓe naftirta ni ha bol nder l'école ji maɓɓe kanjum on min mofti hande min waɗi nokkiɓe e min hokkay ɓe yaha premier septembre ɗo kuje mai ɗum marché ha marché min hokki ɗo c'est nder semaine saabi ɗo min heɓi ɓe livre men kuje kanjum min ɗo yawa ko ɗum asawe ɗo min mbi ɓe hosa yidde altine ɓe tawa ɓukkoji ɗo tawa ɓeɗo mari matériel l'école ka heewa ɓe janga jangirde ka ha fuɗɗu marché.